assalamu alaykoum, assalamu alaykoum bandiraɓe tedduɓe, assalamu alaykoum bandiraɓe yewtere TV télévision ene hannde hoɗen ɗo e wiide Thioungol. Ɗum noon caggal nde calmin momi goto fo innimo yettode mum win moon maen jaah wuuro par wuuro nokku par nokku hanno to yimɓe e wiide Thioungol. Mi salminimon, salmini bandiraɓe wonɓe ɗo e wiide Thioungol saabu on gandi yiɗɓe jeeri TV ne kewi ɗo e wiide Thioungol. Han noon en mbaɗani émission o mbatten tant que point to ko os point o woni on mbatta mbaɗen conseil fulɓeɓe. Conseil woni mboɗon feere winde toy ton fichier électoral keso mbaɗon feere nokkuji mum ɗokko ɗon ɗo jeelan ɗo ɗum kayitaji koɗon mbaɗon feere ɗokko ɗon ɗo jeelan ɗum kayitaji eyyi saabu nokku ko laaɓi. Mbaɗon feere kadi alhamdulillahi rabbil alamina ƴiwonde fotim toɓde machallah to ƴiwonde fotiitoode mbaɗon feere naato en ndema. Si wona ɗum tan en jata fo naatol en ndem hen mbaɗon feere naatol en ndem hen mais si woni ono a on gaynat tan to en ndemta ɗum wona honi gandanta ko toni jangde il faut foɗon gayna oɗon ndema oɗon oɗon liko gueɗe ko hay aw a sawelam mbawa awdi jiɗa sétima woni sétima e bawdi liƴ aɗa hay a awa hay liƴƴi nder wuuro ma en technologie oɗon ari ɗo ha tolni ɗo ende gueɗe fo mbimi ɗum noon e noddir mum ko onon foof ɗiɗi ko foof mbaɗon feere jiɗɗon kayitaji fulɓe wiite kadi gondi majorité mais sa ƴeewi to banggal kayitaji ko minorité sabu Sénégal o donc 10 millions d' habitants exemple fulɓe so wiiteko kayitaji 1 million ɗum so tawi lecci ɗum ɗi gondi ɗum majorité saa heɓe ko ɓennotoɓe mbaɗon feere kadi jangi noon mi waɗi tourné jeyandi kala ɗo jeyam wuuro ngo timmata école mais wawi ɓe jaɓani janggude mbaɗon feere jiiɗomin éclaji gaddon e wuuro mon tegon ɗon a yimɓe so jangi tan finat fiilam goto gonɗo Dakar mbiyeɗo Ahmad Seydou Diallo jontaɗo leñol ko wi ko tan kalam janggani wayi ko tewmbo alambu ɗum noon wadde tinno ɗon mbaɗon feere janggon jangi noon jiilɗo éclaji e wuuro mo guuri mon hen si ɗum yawti caggal éclaji ɗi mbaɗon feere jilɗon nokkuji mon ɗo koɗɗon ɗon jilɗon ɗon fosi lisde min jeeya noon koye moon eyyi ɗum tan hendi woni ko gandanɗa ɗum wawameɗo wallude e aduna koko yahata aduna ko waylo waylo si yeehi en jahat cukkene makko mais wona eɗen gonɗo rek eɗen egg heɗen mbaɗ transumé heɗen jaah heɗen garta ɗum ɗon noon kam yonti goppen ɗum eyyi ɗum jinmi moon haalande mbaɗon feere mbinditoɗon noon kadi saabu électoral woni foof hoɗon mbawi votan belɗo moon mais jogɗon électoral han Touba siko hulama ko électoral makko huula woni ko Touba Touba hen waɗi machallah mais ɓuramen population waɗi ɗum kaen mbindaki mbaɗan feere kadi koɗen transumation muusi annata jaaha ga mbaɗon feere naaten e gaynaka moderne en modernisation il faut naaten hen saabu aduna kala wino men han mayi ha wat haala télé direct hi won jeerinaji a gomta ɗum ɗum noon woni ñagu tumumi ko mbiɗitoy ɗon jeeɗon kayitaji jeeyi moon ɗo koɗɗon ɗo si ɗum yawti mbaɗon feere ɗo koɗɗon o jeɗɗo ɗon kayitaji mbaɗon feere jangi noon sukaɓeɓe eyyi heddi ko kadi mbaɗon feere kadi naaton e gueɗe goɗɗe mais waten kalane gaynaka tan ɗum nani ɗo eyyi ɗum dal woni ko mbaɗa mum conseil min noon comme ambassadeur jiiri kalto mbawi mum arde ma moon haalan jangge jangguine jiille kayitaji dongre moon ɗo koɗɗon ɗo ɗum dal so ɗum woni conseil aji totten mumi onon fulɓe aynaɓe onon jeerinaɓe saabu jiiri TV ko ɗum télévision aynaɓe ko ɗum ko jeeyi ko gandanɗa ko enen jeeyi wadde ɗum noon goto men foof ɗum wawi waɗ conseil goɗɗo ɗum il faut que ɗum naata hakkillaji yimɓe il faut ɗum naata hakkillaji yimɓe eyyi saabu oɗon gandi jamluji nani ɗo jawti jamluji nani ɗo jawti ɓurinde muus oko walla men modernisation ɗum no waɗi mbaɗan feere tindena modernisation he eyyi saabu hunde wona hunde wemde il faut jaggena combat he no fewi eyyi il faut tindena combat he eyyi ɗum dal woni ko jinno momi haalande tinɗon he no fewi inchallah heddi ko noon ken hotoɓe Dakar tan inchallah so wonde Allah wiide cingolɗo ustuɗen tourné men on calminama on juurama on ñagnama jaam jamon jof